menen ho didi don ko goto ndumuradu no fejjiri ha ko be sifiani men ko baybe arbe attaki ko en jidim fo fewndo don goddo wawata no yalde fewndo be attaki don joni non haray men yaltude wo fewndo men andi be fellibe do men yari men attori kala butane men fotti ton e mabbe fewndo me andi den ko 4h30 me andi be do ko kawtal be kelduɓe no mokko baabe bi men yidi do ko mokko bayagal woni hakkundeji amen teddungal kawtal ngal fo no rekonisi e keldendi mabbe ndi kadi buy fottay ka mabbe do hira do men wada do wataya e tigiti yo hibe keldi be mankata kadi ka julirde be andira dum ka julirde be walliti jama on fota be itta kadi sadaka moja no wolirano haray koyo famille on burbe battade mum men koyo be munyo menen kawtangal kadi men munyike be haray no yirdo meden darori do ni be do ko alhaji julde makete ko imamu be amen e be do ko alhaji yaya ko be jeede o etage fewndi do da ko menen fewndi di do haray ko be munyo ko en fo wono kadi onon arbe gaabe men weltan ki on ko yo munyo Elhadj Hassimiou ko be labe kuramangi yarlama yarle ko hawta Allah fewna jafobe.